en puɗɗorima inde geno tagɗo en onni hen hakkude jeeri e waalo en donima jinnaɓe men ɓe sababu men godal men e aduna en donima dendagal sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna en donima dendagal ɓe cellani tawateɓe nder cuuɗi caffiriɗi tawateɓe galleji mumen anduɓe e rafiji mumen waddoɓe rafiji kadi ummo jotto ko Allah jogui jaam ko Allah jogui cellal yo Allah rokku en cellal moon ha timma allahumma amina en donima dendagal dumbaɓe tawi kadi ko ɓuuri hen hewde eɗen gandi ko toñaɓe ko takkaɓe ko tuumaɓe ko haɗaɓe haalde miijoji mumen yo Allah dumbide on jokkoɗon e galleji moon e golleji moon allahumma amin en donima windere ɗe kala yo jaam duumo yo jaam duumo e nder windere he kala yo jaam duumo e nder windere he kala yo jaam duumo e leyɗele julɓe yo jaam duumo e leyɗele hefreɓe julɓe ɓe gona julɓe kala nde won noon aduna o hande koko yultidiri jaam men woni jaam mabɓe woni jaam men en ƴeewi hande guerre hakkude leydi Ukraine hakkude mum e leydi Russie eɗen mbawi wiide ko leyɗele wona leyɗele julɓe kono en jii caɗele ɗe e crise o yettima windere nde kala non musiɓɓam tedduɓe gande koye jaam mabɓe kañum woni jaam men woni jaam mabɓe aduna hande ko yultidiri noon yo Allah addu jaam yo Allah addu deere en donima dendagal Fuutankoɓe fof no didorino tawateɓe Mauritanie Mali Sénégal to mbawi wonde pop e oɗo saaha joni eɗen gandi ko nguleyki cattuki tawate toon ko keneɗi musɗi tawate toon ko leydi ko keneɗi ko badeje hendu musidɓe tedduɓe ko badeje keneɗi ko kenebbe gulɗe jaw a wawa wonde nder a wawa wonde boowal ko caɗele kono kadi ko ɓuuri hen hewde ko caɗele ɗe neɗɗo waɗani hoore muɗum Allah tagui en o honni en hakkude jeeri e waalo o rokki en tarini men ha timmi o rokki en ndiyam ha timmi o rokki en leɗɗe ha timmi o waɗi hen puɗoji makko neɗɗo ari bonni ha laaɓi firti ha laaɓi firtiri jungo muɗum hande musidɓe tedduɓe ƴeewe leɗɗele men en coppi ha laaɓi saaha tan neɗɗo arat wiye ɗo ko fonde bamum wonno walla ko fonde tanum wonno loi caterpillar loi engine uji joɓa gandanɗa homande manibaraji lewa ladde ha laaɓa hectare uji kewɗi lewa ɗum musidɓe tedduɓe tawa kadi wona aɗa pari remde wona aɗa lora hen leɗɗe ala ko lewa ha laaɓa mbiya ko jeeyi maɗa mbiya ko jeeyi bammaɗa ko kese maɗa laddeli men en coppi ha laaɓi gara e galle tawa neɗɗo waɗi tiwallere leɗɗe e jowa tan ene waɗa course tan ya tan adduya ɗum hen duppe ɗum hen ene yeeye ɗum hen musidɓe tedduɓe ene waɗe ƴulɓe saaha ko remorquiji ko kamiongaji mawɗi ummoto e leydi ummoto e teruji men ummoto e nokkuji goɗɗi ta ko joom ngaluji adda min e baraji luwa gona e laddeli men koɗa hen fodde lebbi fodde jonte ɓe coppa leɗɗe men ha laaɓa guila leɗɗe kecce adan ko leɗɗe joɗɗe ɓe ƴettanno gasi ha laaɓi joni ko leɗɗe kecce ɗe ɓe coppata ɓe mbaɗa gane ɓe ɗacca ɗum ɓe liira ha fuɗɗo yorde ɓe duppa ɓe mbaɗa fuuruji ɓe gadda sakuji ɓe gadda remorquiji ɓe carsa ha laaɓa ɓe ndono ɓe nawa ɗum to teeru ɓe nawa ɗum to guure mawɗe ene yeyeten tawa kadi wona hay e nder guure men yeyete coppa ladde men ha laaɓa eɗen puttini guite eɗen daara eɗen jiiya laddeli men ne coppe eɗen puttini guite eɗen daara nde wonno ko enen idi soppude nde kamɓen nde ɓe gari ɓe jokkiri ko heddi ko ɓe gari ɓe kolli en ko kamɓe ɓuuri en joggade doole saabu ɓe gaddata ko machine aji kuppuji machine ngaji branche koye groupe aji to lekki coppannoɗa ɗum yontere walla ñalawma timmuɗo kamɓe ɓe gara e nder minute goto walla minutaji sappo taɓe liiɓi lekki ɓe mbaɗa ɗum gane machine ngaji mum godi e groupe aji électrogène litere ma essence walla litre ma ɗiɗi sa waɗi hen aɗa wawi soppude ladde hewnde mbaɗon ɓe mbaɗa gane ɓe mbaɗa e fuuruji ɓe duppa ɓe mbaɗa ƴulɓe musidɓe tedduɓe ndono ɓe nawa banggueji goɗɗi hande eɗen jogui nokkuji men hay sa yiiɗi hande dañde sakil ƴulɓe walla yiiɗi heɓ sodde kilo ma ƴulɓe hande ƴulɓe jeeyete ko par kilo ƴulɓe jeeyete hande koye bitikaji
ɗum noon tawa kadi fof mbiɗen ko innama adi ko kañum kolliri ɗum ɓerɗe juuɗe muɗum. ɗum saabi hannde so gonɗen ɗo fuutaji meɗen hannde ko désert meho woni toon nde wonno lekki ko kañum falato poussiére, lekki ko kañum falato hendu, lekki ko kañum fo waɗata toɓo, lekki ko kañum addata ɓuuɓol, lekki ko hen jaam dañete, lekki ko hen yurmede Allah woni. ƴeewe hannde hay nder laddeji men ƴeewe hannde nokku yeru ƴeewe diwanuji meɗen e leyɗele men kala nokku ɓurɗo hewde leɗɗe kañum ɓuuri wadde toɓede. hay leyɗele men tan hannde ko wayno Mali en ko wayno leydi Sénégal en ƴeewe diwan Casamance o kala to leɗɗe ɓuuri wawde wonde musidɓe tedduɓe ɗon toɓoji ɓuuri wawde wonde. ƴeewe Afrique central hannde foore ɓurɗo mawnude tawate ladde ɓurde mawnude tawate e ɓen ɗon hitande hen lebbi jeenayyi musidɓe walla hen lebbi jeenayyi ko toɓoji koye toɓoji ɓe goni ko lebbi tati ɓe keɓata dabbude ko heddi ko foof musidɓe tedduɓe koye toɓoji ɓe goni jamma ñalawma ne toɓa kala to leɗɗe ɓuuri wawde wonde ko ɗon kullon Allah ɓuuri wawde wonde kala to kullon ladde ɓuuri wonde mumon Allah ko hen yurmede Allah ɓuuri wawde wonde. nde wonno mumon Allah kon kañum kon gofata Allah mumon Allah kon kañum yurmede Allah guila koɗɗo mumon Allah woni kullon ladde e leɗɗe hande ko hen yurmede nde ɓuuri wonde. enen en bonni taariji men ha laaɓi en garti en mbaɗi ɗum foof karawal nden hakkude wuuro e wuuro aɗa aranno ha naata e wuuro a yiyani wuuro ha naata e wuuro gottaɓa a yiyani ɗum hande sa woni nder suudu maɗa walla a woni dow dindere maɗa aɗa soyno wuuro wongo hakkude ma e wuuro moɗon pop en coppi ha laaɓi pop soppama ha laaɓi en bonniri juuɗe men kadi ko en mbaɗani eɗen mbawno hande gandanɗa hoore maɗa musidɓe teddu hayso saaha ndungu so ari ndungu tan so ari walla dabbude so yettima moni foof yo lor lekki eɗen jogui séminaire uji men mbaɗe leɗɗe loren leɗɗe taaridi men leddeli men keddiɗi seeɗa ɗi won nokkuji aɗa ara nana Sénégal nana Mauritanie saabu mi yi ɗum nokku ne wiye lobbudu barogal tawate ko sa hakkude Marissa sa ummi Marissa sa ummi Jingue aɗa fayi Mafoundou edde Marissa wuuro nan ɗo wiyete ko lobbudu barogal sa fandima wuuro ngo ko leɗɗe mawɗe ko ciluɗe nanɗo ɓe mbiyata ngo forêt classique hay ko suusa soppude yooɗi ene feewi ene gandanɗa hoore maɗa ene reena wuuro ngo ene gandanɗa hoore maɗa ene danda wuuro ngo e nguleyki e poussiére e pop. Sénégal en jii ɗum en jii ko wiyete forêt classique en nde wino Lawor Raneru hol jiiɗen nokkuji mbiyeɗen ko forêt classique soppetaki koko renda ko ladde rendade ɗum noon tinɗen enen so tawi won laddeli men keddi e guure men holto laddeli keddi leɗɗe keddi ƴeewen wadde ɗum ko wiyete forêt classique enen sagataɓe wuuro enen jeeyaɓe wuuro ndenen ladde men caloɗen soppe saaha ko aynaɓe gaynako ara soppa lekki ha laaɓa ngam gandanɗa mbaɗa yo beyi mum ñaam carte ɗe walla yo baali mum ñaam carte ɗe yaaha lawol muɗum eɗen bonniri juuɗe meɗen tawa kadi mbiɗen sinno kala lekki loraki soppaki worki ene lore sara ɗon neɗɗo lumtina so tawi ari e galle bamma a tawi woni hen ko huɓere ɓakke walla a tawi woni hen ko tiba a felliti helde tiba o yato won huɓere hayso huɓere ɓakke mbatta ɗon sa ari tawi huɓere ɓakke a heeli huɓere ɓakke nde ya taw jiɗɗa waɗde ɗon ko huɓere andir hayso ko sengge walla terrasse sa tawi terrasse galle bamma a heeli ya taw ka mbaɗo ɗon étage walla terrasse ɓuuri ɗum ngarɗude enen leɗɗe men so tawi en coppi leɗɗe men en bonni taaridi men musidɓe tedduɓe tinnoɗen yaaro holko lomtinten ɗon mi rokki on yeru e yewtere men ɓennunɗe Afrique central Congo to gonnomi mi yi eɓe jogui toon leɗɗe toon en teskima toon to Afrique central eɓe jogui leɗɗe woni leɗɗe gandanɗa hoore maɗa biteɗe flamboyant ko leɗɗe towɗe leɗɗe ɗe ne mbaɗe potoji leɗɗe ɗe ne mbaɗe ƴulɓe ne mbaɗe pop kono ɓe jogui ko guese guese kala nde lekki gandanɗa hoore maɗa mawni haaɓe gandi hankkadi kiiɗo lekki soki soppama eki wawi wonde poto walla eki wawi wonde gandanɗa hoore maɗa ko foti hutorede ko ɓe lora lekki gorkita ko lekki gorki nana awa sara ɗon kala nde lekki yi ha yetti wal niveau tawata ko lekki gorki nan lora sara ɗon no pamirton kono annama banane ni aɗa andi banana kala nde lekki banana yeehi ha gandanɗa hoore maɗa fuɗɗi jibinde ko adi kene ɓenda sa ƴeewi less ma yi gandanɗa hoore maɗa banana goɗɗo ne salti ɗon lekkel gongel ne salti ɗon sa ki lekki so jibini tan soppat ko lekkel toti garewel ngel ko kañum lomtoto ɗum ɗon noon ko Allah ne hol jangguini yimɓe so tawi gandanɗa hoore maɗa walla leɗɗe ɗe ngala hattani wadde ɗum taw ko gandanɗa hoore maɗa kañum mbaɗanta ɗum koye mumen
woni naturellement neɗɗo ene wawi wadde noon neɗɗo ene wawi waɗirde noon junngo muɗum so tawi a soppi lekki walla andi kiɗo lekki ɓoyataki soppe pulaar ne heewide so doole donki yo doole keɓɓo kono so ronkaka yo doole keɓɓo guila doole donkani kiɗo lekki andi ɓoyataki soppe lor lekkel sara makki ko addi kaɗa soppaki taw ngel lekkel ngel lorɗa ngel fuɗɗima ƴeestade ngel fuɗɗima ƴellitade sa soppikiya tawa lekki kiddi kinan ɗon ɗum jiiɗen Afrique central pontono ha to Congo e Brazzaville ɗum noon enenne alhamdulillah rabbil alamina hay soko ɗeɗo leɗɗe tan biyeteɗe prosopis leɗɗe prosopis ɗeɗo leɗɗe prosopis tan ko leɗɗe bawɗe muñde soño hay soko kanje mehe mbiɗen ɗe so neɗɗo lori ɗum e gandanɗa hoore maɗa e taaridi meɗen sono loriɗe taaridi men maɗe gandanɗa hoore maɗa ɗe guur maɗe layi maɗe caltu ha waɗa duneli musidɓe tedduɓe wawa falnade en poussiére aji wawa falnade en nguleyki wawa falnade en gueɗe kewɗe wawa folade en tooɓo galleji meɗen alhamdulillah hankkadi hannde eɗen jaaja moni fof hannde ko ciñcoyɗo galleji ɗeɗo ronkani kala maɗo huɓere yeeso huɓere ma ko famɗi fof waɗɗon hay soko lekkuji ɗiɗi mbaɗa ɗon leɗɗe ɓesnoji sa ronkani waɗa hen leɗɗe ɓesnoji atan mawɓe men mbaɗanno ko novaquine uji walla leɗɗe prosopis ɗum mbaɗanno e galleji he hande alhamdulillahi rabbil alamin Allah newnini yimɓe leɗɗe ɓesnoje ƴeewe Mali hande ne jogui ladde ne jogui guese ene jogui ladde hande no jaarten hande ɓoggode jaaɓi ni no jaarten hande sammoyde jaaɓi ni walla murtode ni eɓe jogui ladde ko noon wayi hewde mongo sahani taw ko mongoje walla hen lornoɗo ko heddi ko hankkadi ko longoje gandanɗa hoore maɗa no wiyete ngalaltiri woda mongore samde mongo fuɗɗoɗon lekkel fuɗɗoɗon wonta dundu hande koko remorqueji camion ngaji jahata ne carsoya mongoje toon to Mali ene gadda Sénégal ene gadda gandanɗa hoore maɗa Mauritanie e nokkuji goɗɗi ƴeewe hande Casamance ƴeewe hande diwanuji mbiyeten ko désert ko wayno attar en hande to wiyete ko désert to wiyete ndiyam ala diwan muɗum ko wayno kiifa en ko wayno gandanɗa hoore maɗa hande ko leɗɗe ko guese tamaroje goni toon ko leɗɗe tamaroje hande lorane mbayno leydi jiyata kala lekki mawnuki ɓe gandi hande kiɗo ɓoyata natta jibinde taw lekki gorkel walla sara muɗum ɗum noon enenne eɗen jogui waalo eɗen jogui jeeri alhamdulillah rabbil eɗen tooɓe mbaɗen leɗɗe loren galleji men leɗɗe taw ko leɗɗe ɓesnoje loren laddeli meɗen guese meɗen waalo guese meɗen loren hen leɗɗe ɓesnoje lekki ki mehi tan mbimi ko adi ko ɓesnoje ɗe ene ngara lekki ki mehi ene jogui gandanɗa ko ma nafoore ha heewi lekki ki mehi tan mbimi ko adi keki ɓesna eko jogui nafoore ha heewi koko nafata en kalani noon so ɓesnoje ɗe gaari waaloji men hande eɗen jogui hande waaloji meɗen musidɓe tedduɓe guese men waalo hande mbaɗen majje gandanɗa hoore maɗa loren majje leɗɗe taw ko leɗɗe gandanɗa yimɓe fof ne gandi ɗeɗo leɗɗe ko leɗɗe loraɗe waɗi hen lekki limon walla waɗi hen lekki hay soko lekki novaquine mbimi ko jibinta lekki novaquine sa lori hen so neɗɗo ari so wona mbimi ne weela heftude leydi ma kono en andi ndiɗo leydi kam ko wol jeeyɗo wol lorɗo lekkiɗo lekki koko lora mi haalano kadi sa waɗi hen mongo maɗa walla sa waɗi hen limon maɗa walla sa waɗi hen mandarine maɗa walla lekki bawki wonde foof so ronki musidɓe tedduɓe hay soko haaji keeri ɗi mbaɗen hen ɗeɗo leɗɗe biyeteɗe prosopis aji ɗi ko leɗɗe bawɗe suusde bawɗe nangude gandanɗa cuusɗe soño bawɗe muñde ɗomka kadi ko leɗɗe jawɗe wiltude ko leɗɗe billoje so ɗe mawni ma en dañi hen leɗɗe teneteɗe ko huɓɓete ma en dañi hen gandanɗa hoore maɗa ko wiyete brise de vent falano en poussiére falano en nguleyki certude nguleyki ko wona ɗum ko musidɓam tedduɓe laɓɓinen ɓerɗe men gande koye Allah ala to wawi hodde so wona e ɓernde Allah noon wonata so wona e ɓernde gandanɗa ɓernde lamde Allah ala to heƴata so wona e ɓernde wona ɓernde foof noon Allah heƴata Allah heƴata koye ɓernde lamde ɓernde so neɗɗo woni julɗo ɓernde maɗa ala ko foti no ceeɓel zara mawni kinare ala ko foti no ceeɓel gabbel zara hasidagal ala gandanɗa hoore maɗa ko foti no gabbel zara tikkere e ɓernde maɗa nden ɓernde Allah ne heeƴi hen koye nden ɓernde kadi Allah wonata wona ɓernde gandanɗa hoore maɗa biyowo ko julɗo ene hippo ene marɓo tawa gandanɗa hoore maɗa mo jiiɗa foof julɗo hono ma ala ko jiiɗaɗa ɗum so wona bonande laɓɓinen ɓerɗe men hande ɓerɗe men ko ɓaleji kuƴum mi rokka on yeru ƴeewe mawɓe men nden
nde won noon ko ɓe innocent ɓe gonno mawɓe men nden nde won noon gandanɗa hoore maɗa ɓerɗe ɗe ko labɗe mawɓe men nden nde won noon ko diine tigui tigui ɓe mbaɗata nden kala nde gandanɗa hoore maɗa ɓe jogui caɗele ha tengti ko wayno yooro hono yooro gonɗen joni o so tawi gandanɗa hoore maɗa ɓe jalti ɓe potta boowal maniya ngal walla ɓe potta fumirgal yimɓe kewi fumoyde walla ɓe potta saaha guenale walla ɓe potta saaha ngal jama ɓe mbiya ɓe gaari ko yarnade ɓe jarno ɓe ɓorno cowci mabɓe ɓe gara ɓe ñaago Allah ɓe jarno yo Allah rokkuɓe ndiyam ɗon noon ciftoɗen kawi men ceerno ɗa Alpha Sy o wi so yimɓe gaari yarnade ñaago ndiyam yo Allah ɓuuɓane o wi yimɓe duwi ha gani yo Allah rokku ndiyam o wi mbatten hen yo Allah rokken kono heeƴe men saabu heewiti yimɓe jarni dok keeɓa ndiyam ha ndiyam ɗam kadi wontan ɗumen musibaji on ɗumen jayede nden kala nde mawɓe duuyi juuroyi wona wiyete jalti e gandanɗa hoore mbaɗa ñaagoyade yo Allah to hakkude men tooɓo toɓe gaynata duwaw walla to sadakiji mbaɗama barmeji ɗi kewani ñamede ko tooɓo heewi riddude yimɓe koma tooɓo settinde barmeji ɗi sadakuji ɗi keewi sakkede kamɓe ko tooɓo heewi riddude ɓe toon ɗum enen foof famɗi duuɓi en kawri hen kono ƴeewe enen hannde ƴeewe guure men hannde kala nde yimɓe jeehi yarnoyade so ñande hen gandanɗa hoore maɗa hay asmana se wanno duule yimen ɗamini ma tooɓ so yimɓe jeehi yarnoyade duule kewoyade laabi mumen walla Allah adda yimɓe hendu woɗeri coyi doga majja ha paɗi men keddo toon saabi ɗum neɗɗo noon mo yurmaki yurmetaki koy neɗɗo mo yurmaki yurmetaki an aɗa wonde yimɓe a yurmatako ɗumen an aɗa wonde yimɓe a yafotako ɗumen mo yafota ko yafetaki an aɗa wadde neɗɗo aɗa mami andinmo mimi yafota komo haw min maya hamin puttoya leybol sira mi kafal mi yafota komo an a yafota ko aɗa yiiɗi yafede mo yafota ko yafetaki mo yurmota ko yurmetaki ɗum noon tinnoɗen jurmodiren jafodiren neɗɗo waɗima ko boni walla a waɗi neɗɗo ko boni tinno hoto ganduɗa ko mawnikinade hoto heeɓe a wadde neɗɗo aɗa andi ko an toñimo tinno mawnikinare moƴƴani aɗa ñaagomo yerlomo yaafoye min de en baddini hanki walla min de ko mbirumami hanki walla holko mbannumami ko min tooñma tinno yerlomi yaafomi enen noon yerlomi yaafomi koye kuɗo tan yerlomi yaafomi noon yataw koye ɓernde maɗa kadi yataw ka pelliɗɗo tuuba hay Allah sa felliti tubande Allah yataw kone ɓende maɗa tuuba wuuye o koccita e Allah aɗa andi ko mbaɗɗa aɗa nimse ko mbaɗɗa ko ñaagoɗa yo Allah yaafe taw kadi aɗa ɗamini aɗa jortori aɗa ɗaminaki wattude ɗum ɗon so tawi noon enen ko jarlo yaafo tan ko julde yimɓe ɓorno wutte aɗa yarlo aɗa yaafo mi yerlima mi yaafima tawa aɗa yarlo aɗa yaafo an mbiɗo yarlo aɗa yaafo koye tonima yalti mbiɗo mi yerlima yaafima on ko kañumne koye toni mum yalti ala yarlo aɗa yaafo wona e julde tan yarlo a yaafo wona e korka tan so tawi a wadde bande musidɓe tedduɓe hol tikkere wonde hakkude moon walla wol luural gongal hakkude moon walla wol caɗele gonɗe hakkude moon tinno sa ronkani ɓaade kay a yeehi a jottima neɗɗo hokkira hakkille mum ko ha miijo neɗɗo hokkira hakkille mum ko ha naftoro hakkille o a andi ko an tooñi tinno ɗaccu ha gandanɗa hoore maɗa walla waktuji seeɗa ha ganduɗa jomum seere seyɗani an seeɗa seeɗa jaɓɓa koyɗe maɗa jaaha ha jettoɗa jomum mbiya ɗum tinnoɗa de aɗa yarlo aɗa yaafo ko mbadduniɗen koko min tooñma yarlo aɗa yaafo tinno saabu Allah yarlomi yaafo ko min tooñma mi reconnaissé ko mi yarmi tooñma so tawi ko jomum ko neɗɗo ma yarla yaafo so tawi kadi jomum wi mi yarlaki mi yaafaki ne wonde fitina tinno koto hoto mawnikino rutto e makko ha o yarlomo yaafoma ƴeew so tawi o salima ƴeew bandiko walla ƴeewa ɓattiɗomo walla ƴeewa mo itten hurum ndewa to muɗum dawa e mum ha mbiya jomum yo yarlo yaafoma annene julɗo honoma ari wima aɗa yarlo aɗa yaafo tinno yarlo ɗum yaafo ɗum mbimi koye an mba kuccirta Allah aɗa wiiɗo yo yarlo yaafoma ni andu koy so tawi a yarlata ko yimɓe a yafata ko Allah yarlata komo yaafoma mo yurmata ko yurmetaki mo yaafata ko yaafetaki ɗum ko Allah wi noon nela Allah sa sallam wi noon ɗum noon tinɗen laɓɓinen ɓerɗe men tinne itte tikke e ɓerɗe meɗen itte tikke e ɓerɗe meɗen hande gandanɗa hoore maɗa wol hodduɓe galleji nana neɗɗo e joom galle muɗum tawan tikkodiri neɗɗo e joom galle mum tawan tikkodiri debbo e joom galle mum tikkodiri tawa gorko e joom suudu mum ene tikkodiri tawa ngal ɓeɗo nawdiraɓe tikkodiri ɓeɗo ƴekiraɓe tikkodiri ɓeɗo pecciraɓe tikkodiri ɓeɗo isiraɓe tikkodiri ɓeɗo gandanɗa ɓiɓɓe baba ne tikkodiri ɓeɗo ɓiɓɓe yumma ne tikkodiri ɓeɗo almameɓe tikkodiri ɓeɗo sernaɓe tikkodiri ɓeɗo almoɓe tikkodiri holto yimɓe payi holto yimɓe payi musidɓe tedduɓe ɗum waɗi sen duwima Allah jawotako
sen duyima Allah jaabotako sen cakkima Allah jaabotako hande jamaji men jama garɗa pop yimɓe ne golla gadde sadak kala ñande yimɓe gaddi sadak keneli ɓeydo hande keneli gulɗi jaw keneli guɗi coyi jamaji gadde sadak jawdidne sadakuji nenne ha mbayno leydi haydara ala ko wayno holko saabiri ɓerɗe yimɓe laaɓani wallahi Qur'anul Karim so yimɓe laɓini ɓerɗe mumen tikkere ala e ɓerɗe mumen mawni kiñar ala e ɓerɗe mumen ene jellodira ene jafodira ene goni neɗɗo goto wallahi seydi so jomumen potti e joma Allah ko julɓe jeeyaɓe Allah potti e juma Allah ɓe kuccite Allah ɓe ñaaguima Allah jaabotoɓe ɓe duyima Allah jaaboto ɓe ñaaguima Allah rokkanɓe koɓe jiiɗi foof noon to ɓe duyima Allah jaaboto soɓe ñaaguima Allah rokkanɓe ɓaade koye ɓerɗe ɗen laaɓi kono so ɓerɗe laaɓani an mbiɗa ka yaafaki mbiya ya yaafi an mbiɗa ka rokkata aɗa jogui ndi qanuna bande nana maayo heege ene jogui ordonnance 200 walla 300 ronki sodde ara haalanma heddo aɗa haalan ɗumen caɗele maɗa min mbaɗa jogui conteneur uji nani ga min marchandise am yaltani min hanki otam koko paani ayi jomum ñangal ene namdoma 200 walla namdoma 100 aɗa sali yurmade jomum haɗa caa ha jomum yaha mbiya ko bandiji jiiɗa liggade wallahi wona liggade rokkata liggade ne moƴƴi kono sinno ko sirginade addata neɗɗo allude gertogal ɓuurata hunde foof hewde jawdi saabu so fini subaka ha nangue muta koyɗe ɗiɗɗi e hunukko fof wona koye irtude leydi kono dañata ko ɓuuri joggu mum ɗum noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe tinnoɗen yurmodirde tinnoɗen e wallodirde tinnoɗen laɓɓinde ɓerɗe meɗen tinnoɗen yerlodirde yafodirde labbine ɓerɗe men duwoɗen Allah ittanen caɗele gonɗen hande ɗe hiɓen mbiya ko changement climatique ne woodi kono boneli kadi meɗen ɗi neɗɗo waɗani hakkille e hoore muɗum nde ne woodi ƴeewe sen rokki yeru to leydi wiitendi Indonésie ko leydi ɓurde heewde julɓe kono nde leydi ndi nde gandanɗa hoore maɗa ɓe pulli yimɓeɓe puɗɗi moftude puɗɗi wattude gurnameje belɗe ko jogui ko maayo gandanɗa hoore maɗa ko maayo ko ɓuuɓol e nguleki renti aduna Allah fof watti fottude toon julɓe e hefreɓe mbatti wadde toon cagarte mbatti wadde toon goofi ɓurɗi bonde holko Allah waɗi toon hono gandanɗa hoore maɗa ko Allah wanno e ɓesgu walla mbiyen peuple walla population hawrunoɓe e nuuhu ko hono ɗum Allah waɗi toon saabu ko ndiyam Allah addi nuuhu kam Allah rokkino wallana kala jolɗo laani daɗi kono ga holko adda ɗum ala ko yimɓe tinani matani tan ha maayo fulñiti woni tsunami maayo naati e galleji maayo naati e kuuɓeji riddi yimɓe holla foti pittani maayi hen Allah hollirde colère mum Allah hollirde mette muɗum e gandanɗa hoore maɗe yimɓeɓe toon ko ndiyam enen ga ko nguleki hande température ha 47-50 degré nguleki bulki jaw a wawa lelade jamma a wawa lelade ñalawma musidɓe tedduɓe min jurtuɗe koye men duttiɗen e kulol Allah dande en laɓɓinen ɓerɗe men ha laaɓa jellodiren jafodiren tinnuɗa an gandanɗa hoore maɗa debbo luural woni joom galle maɗa walla hayso gonɗo joom galle maɗa hol luural wonno hakkude mon walla holko bannoɗamo ko muusi tinnuɗa guila o mayde yerlomo yaafomo ya toon mbiyamo yo yerlo o yaafoma ɗatal ko bannoɗamo an gorko so tawi ko an waɗi joom suudu ma yo cersere ma yo tinno yernodiri ma o yaafodiri muɗum an ɓiɗɗo tawi a meeɗi firgitade jinnaɗe maɗa a ɗannima a liggima a dañi ha a ronki dañji a ronki yo aɗa haalima feew a ronki gandanɗa ko maɗe kuuɗaɗo wiyatake dañata kuuɗaɗo ne daña gonɗuɗe kuddi ene daña kono holno dawdi ndi heewi hol dañalngal heewi wattodirade kuuɗaɗo wiyatake dañata ne wawi dañde ha heewa kono dañat saaha ronka fo andu holno jawdi mum naati saaha tilfo saaha musiba yana hen saaha tefte saaha bandiji jaaɗa e mum saaha waɗi agressif ɗum noon tinno so tawi a jooɗima a jottima a waɗi inventaire hoore maɗa a miijima min de holde mbiɗa mi ferguitade e jinnaɓam nenam yo baba yo kawal mon mi ferguitade e jinnaɓam holko min waddi ɗumen ko muusi ɗumen tinno ƴeew yaɓɓude koyɗe maɗa ngala ha guettuɗa yeeso mumen diccuɗa yeeso men jellikinnuɗa ɗumen jafnuɗa ɗumen mbiya ɗumen ko suuɗi e ko feeñi ko menɗa wadde ɗumen ko tinɗa e ka tinani aɗa ñaagui ɗumen yo tinno yo jello jaafuma an joom galle ne tinnuɗa wonduɓe mbaddat tan an e joom suudu maɗa wonde joom suudu ma tinno e kala saaha huccide joom suudu maɗa e kala saaha hay sa wawa wadde ñande foof min de ko gonduɗen ko koddigal ko ayiba koddigal ko lefte tinnuɗa tawi de holko lormami e galle he walla holko lormami ko gonduɗen ko tinno yerlumi yaafumi sa neɗɗo so ronkani yo won noon kala jamma sen lelo
so ronkani kala subaka ne pinda aɗa dawa yellodiri joom suudu ma aɗa yafodiri muɗum an debbo so tawi a ronkani aɗa dawa huccide joom galle maɗa mbiya ɗum min de so tawi ko bandami ko metti walla kono tinno yerlomi yafumi ene wawi hay nder jamma he taw komi leliɗo mbaɗa wahlima walla mbaɗa tournuma walla tawa ɗaɓɓirinomi ɓe wonde ɗoygol ɓe rokkanima hay ɗum ko bakkat yerlomi yafomi pina dawa gandanɗa ko ɓerde ma ne laaɓi dawa gandanɗa ɓerde mum laaɓi sa duyima Allah jaabo sa duyima Allah jaabo sa liggima Allah waɗa hen barke laɓɓinen ɓerde men Allah walla en min gonde groupe aji jellodiren jafodiren kala saaha jellodiren jafodiren kala jewtiden e kala saaha a wayri nande bande a wayri yiide bande a wayri yiɗɗum e groupe a wayri yiide o joom muɗum aɗa jogui numéro mum tinno noddu ɗum namdoɗa ɗum ande min mbayri nandema mbaraɗa selli mbaɗa ko jaam Allah jogui ma ayi ma jomum welto ma ande hakkille ma nane muɗum ma ande hakkille ma nane muɗum holto meɗen furgodirde e toɓɓere holto meɗen furgodirde e yewtere tinno a wayri nande ɗum walla mbayi ɗum ninde tinno hoto naggat ɗum saaha foof noddu ɗum namdoɗa ɗum sene selli walla ko mayɗuma waddude mbiya ɗum yo yerle yafuma yimɓe jellodira yafodira gande koye mayde hande en jii neɗɗo fina tan yaaha firlo tan maayi ha firlo mawni amen goto ɗeɗo balɗe ko sebenaji goram ne ɗamini ene fini ene leeli jamma ene fini so fini ne waɗa ɗanngal ene fata gandanɗa maɗo wuuro to gollotono to fini jamma leeli jamma tan finani ɗon yalti aduna mayde ɗi mbaɗi ni hen wona waɗi accident wona oto wona haydara ala ko ni ɗum noon hande musidɓe tedduɓe hay goto hande mayde hande hay goto andano mayde addata a tinta tan haji nana jomum yeehi walla ne dari tan ha jiiya filti yeehi ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓuuri bonde aduna foof noon ko mayde mayda e tikkere mayde tawa ɓerde mawɗo aɗa yaadi tikkere ko foti gabbel zara mayde tawa aɗa mayde mawni kinare ko foti ko gabbel zara mayde tawa aɗa mayde gandanɗa hoore maɗa ha janano ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe kala saaha jellodiren jafodiren labbinen ɓerɗe men sen duyima Allah jaabo buuɗal yurmede so feri feeña windere feeña ɓataki bindaɗo ko fate hutba ko fate laɓɓinde ɓerɗe men ko fate kulol Allah e ko fate toppitade taaribi men e sowtol musidɗo moon sehli moon ko haali Abouba yo jaam Allah ñalla men